min ko sunkaru biitemi temmino imore saare wiitende kampasa e der leydi foñi jaaron he e komi neddo bango covid 19 kono do mi bango covid 19 tan woni no neddo kulde o covid 19 bayri kibaruji kewdi ngimoddo to internet interede social media to pour ta bangi dum ka mayat wala ka lanjoro kono dum fof tawoymi wona gonga e ngarmi bangmi o covid 19 vaccine de bangmi covid 19 vaccine onon min o walli kama bete on tuma ta mi wawta ligiamo ta ko min hori ligiamo kon non joni bila bammi dum Allah walli kam bandu am du joni mi heptindu normal to mino holla himbe be wota keb hakkilaji didi kulle bangde o covid 19 ta bangi dum ko nafaka won hen bayri soldaro ma bandu be beydantama pour be mbawa habade nyaw natodum he bandu ma he on jaaramo.